السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندرابي يهبو بشين من بولار عرب انتل منام انجورام ناغنام على مجر ادوي سيتي هنگول وني لاول ماغديغول اي يبدي بندن امن نبدata abonné chaîne he konon nesti ka jidde jangude arab wala deft ada jukkindirde e numéro amen whatsapp pe nyawdono ayo ngaren e jokkol bindande men ha joni ko fati e korko do namdangal wi ko ma hiya arkanu sawm jokli korko wi lis sawmi ruknani korko wadi ko jokli didi wala biya farillaji didi korko wadi ko farillaji didi al awwalu farilla gadido ko anniyatu ko anniyade athani farilla dimmijo ko alimtina'u ko accude wal kaffu e surade an kulli muftirin e kala ko ina bonno korko kala ko ina tajo korko dum ko min tulu'il fajri tuggude jellitugol fajri ila ghurubi shamsi ha nange muta wadde dedo gede did ngoni farillaji korko sa namdamo holko farillaji korko no poti wi kon didi ko hol yon e hol yon biya adi hen ko anniyade dimmijo ko surade accude kala ko ina bonno korko tuggude fajir de feernde ha nangi gemuta wi ma huwa al maqsud bin niyyati bidan farillaji korko woni adi hen ko anniyade holko woni anniyade holko fandita e anniyade جابوا هي قصد الصيام ومن شروط صحة النية أن يؤتى بها في أي جزء من أجزاء الليل إلى طلوع الفجر سنبي النيادة ونفاندتاد هورد النيادة كور ونفاندتاد هورد فبد وند كاكورو دون النيادة جرانكو ada hal dum dem galma kon afibat dum ta e der berndema ومن شروط إن جاء شرطية صحة النية تلقل النية pour النية أسل كأن يؤتى بها في أي جزء من أجزاء الليل كالفوف وقت من قد الأرم جمعا وند جانغو كا كورو دمون كسلنت النية إلى طلوع الفجر حاج إلا رقل الفجر كأدين الفجر إلا توقم يعني النية موند كا كورو janko si fajar jellitim ha nange mut wa takfi niyyatun wahidatun li siyami ramadana kamilan wi anniya goto tan ina yana ngam horde lewru korka ha timma ha gasa lewru ndu wiyama ko jango woni korka a fibi wonde anniyama lewru ndu fof ka korowondu ha lewru humtarandu daro si yiyama hande lewru humtarandu dum woni a fibi horde lewru korko ndu kala on don anniye goto tan o mo yana haysa fibani jamma fof ada fiba anniye wonde ada hore jango wala ada hore jango وين فلا يطلب تجديدها كل ليلة وي دبتاك هسدتين دي أني إكالا جم إلا على جهة الاستحباب سوناتان توك يسي ديت ساودي دم كت على هبانر كون وانا هو نغان دا
ka parlaɗo ɗum wonde ka poɗɗo wadde ɗum jamma kala. ɗum sa waɗi ɗum lawol gotal tan e lewru ndu timmi. ayo o wi wa takfi niyatun wahida li siyami ramadan kamilan, anniya goto ñuni ngam horde ramadan ha gasa. fala yutlabu ɗaɓɓitaka tajdidu ha hesɗitinde anniya o kulla laylatin kala jamma, illa tan so wona ala jihati listihbab e yeeso yiɗede. فالذي يقع من كثير من الناس بأن ينام في منتصف الليل ولا يستيقظ إلا بعد طلوع الفجر فصيامه صحيح لأن نية أول الشهر تكفيه. ويثب يوغي يمبي ina jolan ɗumen jomumen ɗano pecce jam de pinoyta taw fajiri feeri hankandi. o wi on ɗon so hoori korko makko ka selli a lelim tan gila jamma ha fajiri ha weeti a finani pinɗa taw hankanti naga fuɗi. o wi korko ma ina sella ko tagi sabu an a anni yima aɗa hoore lewru ndu gila ñalawma gadi ɗo wadde noon hay sa ɗanima a anni yaki oɗo ñalawma ina sella korka ma ka ina sella. wa hadha noon bi sharti an la yanqati'a tatabu'u siyami. sa nani anniya goto ina sella ina waɗi sarɗi o ko yaatow deggodiral ngal taƴodirani. falam yanqata bisababi haydin aw safarin masalan wajaba tajdidu anniya. o wi si tawi jomum korka ka taƴodiri ramadan ñande fof ko foti hoorede, lewru korka ñande fof koko foti hoorede. kono noon woodi ñalawma goto mo ganduɗa o dañi hen gantu foti ko jiiɗo gantu ko jiiɗo ƴiƴam walla ko ɓesnuɗo o yi ƴiƴam ɓesgu walla ni o ɗanni ɗanngal gustantegal gaddowal wasde hoorde. o wi sey ɗeɗo gueɗe gantuji jolini jomum ngan sang hankanti wajaba tajdidu niyati hesɗitinde anniyo koko waɗɗi lima baqiya min ayyami ramadan ɗon ko heddi e balɗe korka barɗe lewru korko ndu. ayo en kaali holko woni anniya e sarɗiji muɗum. mbino ɗen wonde farillaji korka ko ɗiɗi ko anniyade e surade ga wasde ñamde wasde yarde walla surade ga kala ko ina bonno korka tuggude gila fajir tan ha mutalnage. joni noon ma hiya al muftirat, hol geɗe taƴoje allati no ɗen ɗe ganduɗa yajibul kaffu anha asna siyami. hol geɗe taƴoje ɗe ganduɗa ina waɗɗi jomum wasa waddade saanga nde hoori gila korko mum taƴani gila korko mum bonani. o wi sa azkuruha bil ijmal, mami haaldude tan e lawol gotol. thumma ufassilu fi kulli wahidin minha, caggal ɗum kadi mi fassira kala hen gotel. ayo ina jeeya geɗe bonnoje korka ɗe ganduɗa ina waɗɗi neɗɗo o wasa wadda ɗum tuggude peral fajiri ha mutalnange. aljima'u ina e ɗen ɗon bonnoje aljima'u woni rendede. jomum wasa wondude e joom suudu mum walla si ko joom suudu wasa wonde e joom galle mum suddiɓe mbasa wondude. ثانيا إخراج المني أو المذي عمدا
ثانيا أو يجلل إمي ko ikhrajul maniyi awil madhi amdan ko jomum yaltinde ndiyam mani walla jomum yaltina ndiyam madhi taw kanyum tay are wadde atayi ha mani yalti ema walla atayi ha maziu yalti ema an korko ma boni gel kadi ko bonnowel korko ko non kadi ikhrajul qay'i amdan jom yaltinde tuure taw kanyum tay ko eno lojjada jodda tan belda lojjada han jaltina tuure maada ko nyamda fof gokkita dum kadi eno bonna korko ko nonne kadi wusulu ma'in lil halq kala hunde delo tonde tan walla ko ndiyamir yetto goddol kala fof ko yetti goddol ko ganduda dum do ko hunde lerbunde walla hunde leppunde dum ne ene bonna korko dum non foti ko bi qasdin aw duna qasdin foti jomum ene fanditi hen ko yetti goddol ko walla fantaki foti kanyum to walta yani aw sawa'un wasala lil ma'idati aw lam yasil foti kati ko leppi ko yettima fulkurundu walla ni bom taw dum yettaki sawa'un dakhala an tariq al fami aw al anfi aw al udhni aw al ayni aw masamir ra's foti ko yetti e der goddol ko dum natiri ko e hunuko hayti goddol walla natiri ko e hinare hayti goddol walla natiri ko e noppi hayti goddol walla natiri ko e yitere hayti goddol walla natiri ko e gudde hoore hayti goddol dum kala hen kala fodo way natirde hayti mo goddol ina addana korko ka bonde وينا ويندرج تحت ذلك الأدوية والقطرات في العين والأذن ويدوم إن ناتهن إن صومتهن لد دنغاندودا ko tufateed ko eno jom wada tufay e gite mudum wala tabbe e nofru mudum dele gal fof ina site yetti mo gondol tan korko ka boni ونحو أكنندها من الأمور قد غنددا التي يعلم السائم أنه إن استعملها وصلت لحلقه قد غندا كوردو أم أندي وند سو هوتري مدum ina yetto goddolngol دوم إن بن كورك أما إن كان من عادته عدم وصولها لحلقه فلا حرج عليه في استعمالها بنهار رمضان كون نون سو اندي وند سو هوتري مدum hay dum yettata ko e gondol makko dum baas fof ala hen do hutorto dum wal furt jomi en way wufujaade wasetade gondol ni way soccade waseda yettade gondol en way borisade ni wase yettade gondol wadere gede fof jomi andi won so hutori dum yettata ko gondol basi ala na jomum hutorto dum tono ke na ramadan e nyalawma kork kono nakadi wusulu ma'i'in lil ma'idati konde hunde leppunde yettoto fulkur nan men den ko goddol jono yetti fulkur o yetti men der reedu sawa'un wasala min al fami aw ad-duburi wa siyati tafsilu fotnon dum natiri ko e hunuko wala natiri ko e caggal neddo dum fof ene bonno korko mi en ngare e faccirde dum konon kadi wusulu ghayr ma'in lil ma'idati min al fami faqat hunde yettoro e fulkur yetto e fulkur to woni wana hunde leppunde walla wana hunde lerbunde dum non sa nani hunde yettima e fulkur ina bonna korko yaata hunde ko hunde lerbunde walla leppunde
ƴeewino ɗum darɓaani ɗum leppaani bonta korka. ɗum noon so tawi ko e hunuko naatiri, se bangoɗo naatiri bonta, kono se hunuko naatiri taw wona hunde nde ngannduɗaa ko hunde leppunde ene bonna korka. amma li wusuli ljamidi lil halq faqat fala yuftir. kono sey ko hunde nde ngannduɗaa ko fendinde wona hunde lerɓunde walla wona hunde leppunde yetti goddol ɗum fala yuftir, ɗum bonnata korka. wa min amthilati aljamid alminzar aw alqastara ida udkhila walam yasil almaida. geɗɗe ngannduɗaa ko docteur ɓe kutorto ɗum ko wayno ɓoggi nanne walla ko wayno garage nanne e goddol joomum ɗum bonnata korka. ko noon istinshaqul bakhur alladi tatakayyafu bihi nafs ila alhalq. ko noon kadi sorɓikenaade walla uurnaade cuurki walla cuuraay ɗe ngannduɗaa ina naata ha yetto goddol. wa min dhalika addukhan ene hen cuurki, sey joom urnima ɗum walla farkama ɗum ha yetti goddol muɗum korka ka ina bona. ko noon kadi wusulu bukhari taami lil halq istinshaqan. so tawi cuurki ñamri naati e kinema ha walla naatiri e hunuko ma ha yetti goddol, ɗum no kadi ina bonna korka taw joomum urni ɗum ha farkara ɗum. kono noon amma law wasala duna ikhtiyar fala qada fi dhalik. sey hunde ko a wirti ɗon tan cuurki naati e ma ha yetti cuurki ñamri ndi naati e ma ha yetti goddol, ɗum ɗon bonnata korka, a yoɓata ñalawma. ko noon kadi ibtila'ul qay'i abil qalas alladhi yumkinu tarhuhu min alhalqi ila alfami. ko noon mottude tuure walla golƴe ɗe ngannduɗaa joomum ina waawno wokkidde ɗum. tuure gommiɗe nder reedu walla golƴe ɗe ngannduɗaa joomum ina waawi wokkidde ɗum. ɗum ummima e goddol he ari ha e hunukko joomum motti ɗum gongol, ɗum ina bonna korka. kono fa in lam yumkin tarhuhu fala shay'a fihi. sey hunde ari noon ha goddol kono joomum ronki tuudde ɗum, ronki wokkidde ɗum, tuurɗe ngari ha goddol ruttiti, joomum wawa tuudde ɗum, ɗum basi ala hen, bonnani korka ita yoɓata. kono amma al balghamu warriq fala yadurru ibtila'uhuma. so tawi noon koko faate kakte walla tuure, ay wadde so joomum motti kakte muɗum walla tuute muɗum, ɗum basi ala hen. ɓuritɗo joomum jooɗi fof ina tuuta ɗe gasɗa. joomum waɗa hunuko muɗum tan ha heewa tuute, wawata hay haalde yimɓe, ɗum wona korka. so ko faate tuute garoje e gonɗe hunuko, ɗum sa tuuti joni artata kadi walla ɗum no joomum tuuta ɗum walla joomum wokkita ɗum, ɗum bonnata korka. walla kakte joomum motta ɗum bonnata korka. kakte e tuute garoje hunuko fof ɗum so joomum motti ɗum bonnata korka. o wi hadhihi almuftirat allati tufsidu sawma ijmalan. o wi ko ɗeɗo geɗe sen mbaɗi ɗum laawol gotol, ɗum woni ko ina bonna korka. wa takhtalifu hal tujibu alqada faqat aw alqada walkafara ma'an. ina luutodira noon beele si bonni korka ka waɗɗinta tan ko yabde walla ina waɗɗina yobde e kaffara kala. ɗum ko ala tafsir alladi sa ubayyinuhu bi hawlillahi, ko e paccurgol garawol ngol laɓɓintumi ko fati ɓeɗo joomum waɗa kaffara tan walla waɗat kaffara, yoɓatta par waɗa kadi kaffara. o wi ما الذي يترتب على فعل شيء من المفترات السابقة. hol geɗe joloje
e on mo ganduɗa waɗi gueɗel gotel e ɗeɗo gueɗe bonnoje korka. yatarattabu ala al iftar ina rewa e tajde fi ramadan ahad amrayn gotel ɗeɗo gueɗe ɗiɗi alqada'u wal kaffaratu jomum ma yoɓi wadde hen kaffar walla taw jomum yoɓat tan wasa waddude hen kaffara. oyi fatajibu alkaffaratu ma alqada'i ala as-sa'imi bi shurutin 5. oyi kaffar ina waɗɗo wondude e yabde ñalawma taƴaɗo e korɗo e ɗeɗo sarɗiyeji 5. ɗiɗo sarɗiyeji 5 si kawri jomum ina yaɓa kadi waɗa kaffara. ko adi hen al amdu tayre jomum taya waɗa gotel e ɗiɗo bonnoji korka ɗum no ina waɗɗina kaffara, ina waɗɗina kadi yabde. wadde fala tajibu ala nnasi yobde wadde kaffara wadde kaffara waɗɗatako mo ganduɗa ko jejjiɗo. al ikhtiyaru taw jomum ko kañum tan wela suɓi sabu jomum ina wawi teyde waɗa taw koko forsa kono noon taw jomum suɓani hoore mum forsa ko waɗaka on no kadi waɗɗimo wadde kaffara. wadde fala tajib ala man afta mukrahan aw ghalabatan ala jomum manam kaffar waɗɗatako emo ganduɗa koko forsa yo waɗ gotel e ɗeɗo gueɗe bonnoje korka. al intihaku li hurmati ramadan woni jalkid wasde rende horma lewru korko ndu. wadde kaffara alal mutaawil ta'wilan qariban kama siyati. wadde kaffara alana mo ganduɗa ko baɗɗo ta'wil tawluɗo ɓalliɗo taw ko tawlu ɓalliɗo ma en peññinoyi holko woni tawlugol ɓallugol. an yakuna aliman bil hurma yato kadi omo andi wonde ɗum ko waɗi ko ina bonna ina harmina manam ina harmina e ñalam mo ganduɗa ko korka omo andi koko bonata korka. wadde fala kaffarata fo man jahila al hurma fala kaffara. wadde mo ganduɗa kañum andano on watta kaffara. ko noon an yakuna dhalika fi ramadana yato ɗum ɗon ko waɗi ko ke ñalawma korka ke lewru korka. wadde fala kaffarata ala al amd fi siyami ghayr ramadan. wadde mo ganduɗa kañum waɗi gotel e ɗiɗo bonnoji korka taw wona e lewru korka on lebbi goɗɗi kaffara waɗɗaki ɗum. wadde ɗeɗo gueɗe 5 mbaɗɗinta kaffara. wa yatarattabu alayhi alqada'u faqat jomum sahaji ina wawi bonnude korka mum e bonde taw yoɓat tan waddata hen kaffara. fi l halati almuqabila lima sabaq ɗum noon jomum e waɗa kaffara e gueɗe ɗe ganduɗa ko baɗo no jangtiɗen nane ɗeni ko bonata korka kono noon jomum watta kaffara. kama yatarattabu ala zalik qat'u tatabi sawm hono ko ganduɗa ina addana jomum tajgol dewodiral korka ka. wadde fo huna tajibu niyyatu min jadid lima baqi min ash-shahr. jomum taƴi ina addan jomum kadi hesɗitinde anniya ngam korkaji ngam ñalɗi kuɗɗi garoji keddiɗe korka ɗi. wini wal kaffaratu 3 anwa. kaffara noon ko mbadiji 3. go it'amu 60 miskina ñamminde miskineɓe 60 li kulli miskin muddun
miskin fof ñammine fodde ko ene wona mudd walla totte ko ene wona mudd walla qisane e koppor kalis bawɗo hebde mudd totte taw ko bi muddin nabi sallallahu alayhi wa sallam wal mudd non yusawi taqriban nisfi kilogram wa rubu mudd wiyete mudd manam ina fotodira tan e feccere kilogram e neɓal fa yakunu al majmu' 31 kilo wa nisf wadde kilogram capanɗe tati e goho kilogram tottete e feccere jomum so tawi ina ñammina yiɗi waɗirta kafara ko ñammingol ina tottira capantati e goho kilo e feccere ɗum wonata fodde wonde capanɗe jeegom miskino ko noon kadi ina addana joom wadde kafar siyam shahrayn mutabi'ain joom ina waɗira kafar siyam shahrayn mutabi'ain hoorde lebbi ɗiɗi deggodirɗi lebbi ɗiɗi wona balɗe capanɗe jeegom tataɓo ko itqu raqabatin rimɗinde daande to jomum jogino kalfaɗo rimɗino ɗum ne ina addana jomum wadde kafar ɗeɗo geɗe tati woni baɗirteɗe kafar so jomum ñammini miskineɓe jeegom awa timmini kafar to miskin fof ñamminte ko miskin fof ñamminte ko mudd noon capanɗe jeegom ɓe fof hawrata ko capantati e goho e nisfu kilogram foti ko maaro walla ko gawri walla jomum ƴeewa ko ɓuri wawde wuurede e on ɗon nokku ko noon kadi so tawi jomum dañani ɗum hoore lebbi ɗiɗi deggodirɗe so tawi jomum dañani hoore lebbi ɗiɗi deggodirɗe sino jogii kalfaɗo maccuɗo kalfaɗo rimɗino ɗum wal mukaffiru noon mukhayyarun bayna hadihi thalath baɗawo kaffaro ko cuɓnaɗo e ɗeɗo geɗe tati kono noon o wi wal it'amu afdal ñamminde nde ɓuri moƴƴude ñamminde nde ɓuri moƴƴude sabu o saha pour jiya neɗɗo mo ganduɗa kalfaɗo sene woodi ni ndaw seeɗa neɗɗo mo ganduɗa ko maccuɗo kalfaɗo joni cikkum ala ɗo woni aduna he ay sene woodi kanko seeɗa wonata ko noonne kadi hoorde nde sa hoori balɗe capanɗe jeegom ɗum nene ko hakkude ma Allah tan wonno kono sa ñammini kam ɓuri hewde baraji sabu an a dañi hen baraji mo ñamminɗa o kadi a harni neɗɗo a nafqi e neɗɗo mo ganduɗa ko basnoɗo ala ko ina ñaama a walli ɗum ina wurdiri ɗum waɗi wi wal it'amu afdal ñamminde ne ɓuri moƴƴude أيوة أي ما هي المفطرات التي توجب القضاء هل دين قد dengan دا ko tajooj korko baddinta yabde wal kafarata kafara الحالات التي توجب القضاء مع الكفار هي الحالوجي dengan da baddinoje yabde wonde kafar in hengo raf'u as-sa'im niyyata siyamihi naharan jom fifta an-niyya mudum e nyalama korko jom fifti an-niyya mudum e nyalama korko wala kafar yabal on nyalama ha par wala kafar aw laylan wala ni o fifti an-niyya ko jamma wastamarra hatta tala al-fajr o wulri non ha fajr feer don kad ono da kafar لأن نية إبطال الصوم في الأثناء معتبرة بخلاف رفضها بعد الفراغ منها ويسبو بنقول كورك استانجاج كوكوتسكا جمو جم فبتري النية جم ويان فبتري النية إن يلومني أيوة ودن سي جومم فبتي النية caggal de taji
dum non wiyetaake wonto ko wada kaffara kono so fipti ande nyalawma ko mo wada kaffara aljima'u amdan rendede taw ko e tayre jom wile wonde jom surmi en wada kaffara walaw duna inzal haysinni jomum yaltinan mani ina addan jom wadda kaffara kono ikhrajul mani amdan jaltin gol mani taw ko e tayre bimubasharatin aw ghayriha foti jomum ko soccindir e cuddiido mudum walla woni tan ko e haaldude e cuddiido mudum ada andi wadde maîtrise hoore ma ha mani yalti hen dum ne gadi adda jom wadde kaffara walaw bi idamati fikrin aw nadr haysini jomum wono tan ko e miijaade e gede paatude rendede ha yaltini hen mani korko mum boni ko nani wada kaffara aw nadar walla jom ina ndara tan ina ndara foti woni kay yebde filmoji di ganduda ko bonni walla woni kay yebde rawbe janambe ha yaltini hen mani dum ne kadi ina addana jomum wadde kaffar e yebde nyalawma kala لأن ذلك في معنى الجماع سبب فف هي سريران كأي معنى رندير كون أما لو نزل دون إدامة فكر جمن يلتني مني تو ونداني دوم ند ميج كفيتي قد رندير ودون تماد فلا كفارة جوم ولاكهن دون داكهن دم كفارة لهن mo yebban non on nyaam kono watta don kafara kon non kadi isalu ma'in muftirin lil ma'ida yettinde hunde lerbunde walla leppunde hayto fulkur ina banna kor ina waddina kafara aw lil halq walla yetto guddul ina banna kork ina waddina kadi kafara si jomtay وإن لم يصل المعدة حيث دم يتاكي فلكر كون دم يتي تان غدول هي ان بنكار فتيكو عن طريق نون سانن يتيم فلكر تاواتكو عن طريق الفم فقط taw jomum rewri dum tan koy bange hunuko manam dum rewi koy hunuko amma law wasala an tariq al anf aw al ayn aw al udhn fa fihi al qada faqat saydan dum rewri tan koy bange nofru adu metti fulkur wal dum rewri ko bange yitere wala hinare on o yobat tan wala ta'ammad dhalik hayso o tayi o wadi dum o yobat tan kono watta kafara khamisan ta'ammadu ikhraj al-qay' wa ibtila'i shay'in minhu jomte yaltina toure motta hen hunde alo jima ha toure yalti nde yaltini kay won ko mottoda hen to ko antay ina addana jomum yabda on nyalama wada kadi kaffara aw ghalabat al-qay' wa ibtila' shay'un minhu kadhalik walla jomum ko tournde foltuma atayani lojida dum kon tournde tan addi hoore mudum tudda kon non tayda won wodi ko mottoda hen to ko antay dum kadi ina addana jomum wadda kaffara kono amma nisyan fala kafarata fi sey jom motti dum taw ko yejjiti tayani dum wat jom watta kaffar o yobat on do nyalama tan هل تجب الكفارة في المفطرات مطلقا بل كفار إن وضع إجده معنى كفار وضع تان كإجده دعنا دا كبنوج ويفرق الفقهاء أيضا زيادة على قصد انتهاء حرمة الشهر بيدود يفاند تاد تود حرم كوركا واسد حرماد كاركك لورندو فيما إذا تعمد الصائم في شيء من مفترضات السابق بما يمكن أن نصفه مبرر مقبول كون سي جومو كو وادر نونتان فانتاكي هن جوني واس دي نيتانادي لورندو كون وون سبب غود مو جوم وادر دوم
taw ko gantu mo ganduɗa ko jaɓaɗo ɗum ene wawi famede. وهو ما يسمى فقهاء بالتأويل القريب دون كو فقهاء ان انير تاولغول بالغول awadi hunde to won sababu gaddon dum wadde dum. وهو ما قام على شيء موجود أو التأويل البعيد ولا غندا كو تأويل بعيد وهو ما قام على شيء موهوم won hunde ganduɗa dallinirima ɗum tan kono ina wawi wonde ina wawi so won hunde tan nde ganduɗa ko sikkade. يفترضه الصائم هو غير موجود جوم ولا دم توهون دواداني. فإذا كان الفطر بسبب التأويل بعيد ففي هذه الحالة تجب كفارة مع القضاء. سي جوم ودر دم تام كونغام تاولو قول دم جوم إنا ودا كفار يبقى كان يلامو. وإذا كان الفطر بسبب التأويل القريب سير تجقون كتأويل من بالي في هذه الحالة يجب القضاء دون الكفارة. جوم إنا يب كون وتا كفارة. ما هي أمثلة التأويل البعيد؟ هل كوني يروج تأويل من داكو قد أديانكو جو بين حائض نت من داكو بيليد ولا بيلو تود اعتادت أن يأتيها الدم في اليوم العاشر من كل شهر كانكو hankad o aadorima tan kala fof sappo lewru mi heewi yiide ƴiƴam mi heewi yiide ngandu kala fof sappo lewru muntasif an-nahar aɗum o yirta ɗum koye ñalawma. joni no ɓaari kanko hankadi o hoori ha dañi balɗe sappo wandi ɗo kam ñalawma o so hoori hande ko omo tampina hoore makko tan sabu korka ka yettatako sabu kanko ñande sappo lewru fof o yiyat ƴiƴam تن فعظمت على الإفطار وفلت هنكد دج ولم تنوي الصوم لهذا السبب وأني ياك هور سابوني هذا سبب وي وانت هن كوجو غانتو أي أودا فعليها القضاء والكفارة أو إن ودي مو يبدي ودي مو كبد كفارة لأن الواجب في حقها أن تصوم وتمسك حتى يأتيها الدم waɗɗima ko horde hawnde o yi ƴiƴam fof do fuɗɗata kono o fotani tawlude o wiya wonde kankam sappo fof o yiyat ƴiƴam. kono noon kadi maridun yatawaqqa nawbatu marad aw haman ta'tihi kulli shahrin fa aftar walla neɗɗo mo ganduɗa kan omo irtore sabu mon ne rafi mo ganduɗa omo irtore walla wonde tan musgol ɓandu ganduɗa si are makko wata horte ina addana pertude contrôle walla gueɗe mbaɗe noon onna kadi taƴi onna kañumne ina waɗi e muɗum kaffara e yebde o ñalawma. ɗum woni ta'wil ba'id sabu jomum ko waɗi tan e wawi wonde ina wasa wonde. ما هي أمثلة التأويل القريب؟ هل كوني يروج التأويل غنداكو تأويل باتيل. من أكل أو شرب ناسيا فظن أنه لا يجب عليه إتمام الإمساك لفساد صومه فأفطر فعليه قضاء فقط. تأويل بليد وند غندا نيامي نيلام كورك ولا o yari e nyalom korko o yejjiti dekado ko yari ko walla ko nyam ko o tinani o tayano o nyami o tayano yari ko jumdo fa dhanna annahu la yajibu alayhi itmam al-imsak o sikka hankali ɓaɗa hankali o nyami o yari hankali korka boni waɗɗaki ma hankali jaggitade ɓaɗa ko joɓɓo tan hankali yo jukko o nyama yo jokko o yara ha lewru no wawi o yoɓ ayo ɗum addina hankali fa aftar o taƴi on ɗo ñalawma on fa alayhi al-qada faqat on waɗi ɗum tan ko yobde sabu o anda. إن جاء تاويل بليد من قدم من سفره قبل الفجر فظن إباحة الفطر فأفطر ندم غندا أرتي أنغال مود مهن أرتي نونك أدي فجر وسيك كانتي حاجوني إن دغني مو جوكو دي واس دمك هورد فأفطر أتاج
woni fa alayhi alqada faqat o waɗoto tan ko yabde. Man asabathu janabatun laylan, neɗɗo mo ganduɗa janaba heptimamamo jamma, fa dhanna ibahatu lfitri fa aftar, o sikki hanka jomum so wonde janaba tan horta o taƴi, onen fa alayhi alqada faqat, on waɗi ɗum tan ko yabde. wal mutaawwilu lqarib la kafarata alayhi, o yi tawluɗo noon tawlugol ɓallugol hon ɗeɗo ɗe cakkirɗen ɗon haalde, so waɗi nda noon on waɗɗaki ɗo wadde kaffara, illa ida alima hurmata alfiili alladi irtakabahu, sona tawa oma andi karmugol gollal ngal o waɗi ngal, aw shakka fihi, walla o sikkiti est ce que ɗum ina harmi walla harma, fa hina idin noon tajibu alayhi lkaffara, nden kaffar waɗɗoto e makko. ma hiya al umur allati la qadaa fiha, hollen geɗe ɗe ganduɗa hay so jomum waɗi ɗum yoɓata. ma sabaqa min almuftirat allati dhakartuha bayyantu fiha alfarqa fi hali alamdi bayna ma yujibu alkaffara walqada ma'an, geɗe bonnoje korka ɗe jangtimi e ko adi ko feññini hen wonde ko serndi hakkude tawiɗo taƴi e mo tayani, holno jobgol mabɓe wadata e holno ɓe waɗirta kaffara. kono wama yujibul qada faqat, en gandi ka holko mbaɗo hen kaffara e holmo watta hen kaffara mo ganduɗa ko ñoɓat tan. wa hadhihi al amsila allati sa uriduha li umuri mafuun anha, ɗeɗo geɗe noon ɗe paami haalde ɗo joni, geɗe jafaɗe la tujibul qada'u waɗɗinta yobde. gaɗengel ngel ko khurujul qay'i, ko jaltugol tuure, awil qalasi walla jaltugol alqalas woni ndiyam jalto jam e nen, walla mbiyen golƴe, aywa qalas woni golƴe, galbatan taw jomum koko foola tayani yalti. wal qalas sa'ilun, o wi qalas noon ko ɗum sa'il, ko ɗum hunde derotonde, yakhruju min alma'idati inde imtila'iha, yaltata ko e fulkur saga nde fulkur ndu heewi. ko noon kadi galabatu dhubab aw ghubaru tariq, jomum mbuubu naata e hunuko ma hay toggudo walla naatira henere ma, ɗum ne kadi ene yaafe. aw ghubaru tariq, walla pundi lawol poussiére naati e goddol ma, ɗum kadi ene yaafe. ko noon kadi bal'u ma bayna asnanihi min at-ta'ami alladhi akalahu qabla al-fajr, e mottude geɗe logginoɗe e ñiiƴe mum to ɗe o ñamno gila e jamma walla gila e kejjari, ñamno ko adi fajir, jo motto ɗum ne kadi ene yaafe. galabatu daqiq al-jibs aw al-ismant aw al-tahin والنخال وشبه هذه الأمور لمن يعمل فيها, e foolede jomum liggoto koko wayno condi en ni, ko gunowo masalan gunowo machine condi, gunowo gawri, condi naati e kine muɗum, on ene yaafe ha yetti goddol. walla neɗɗo ganduɗa liggoto ke sima, walla liggoto ke rondade leydi walla rondade kaaƴe, poussiére on ɗon walla pundi ni ɗon naata e kine muɗum ha yetto goddol, ɗum jomum ene yaafe. manam kala fof geɗe jangtaɗe ɗe so jomum ko hen liggoto, so yettima goddol, ɗum jomum ene yaafe hen e ko nandi hen. alhiqna fil qubul, jomum woɗa ko en médecin mbaɗa ñakkirɗa jomum ñakkiro e caggal ɗo yarata dow wuuro, ɗum ne kadi ene yaafe. lil zakari wal unsa, foti ko gorko walla ko debbo, walaw bi ma'i'in, hay sono noon ko hunde nde ganduɗa ko lerɓunde, li annaha la tasil al ma'ida, sabu ɗen geɗe yettata ko fulkuru. alhaqna fil adl aw tahta al jild, ko noon kadi jomum woda ɗo ñakka e ɓandu muɗum walla ngur muɗum, aw abra al warid
ولا بجدان مودم مما لا يكون مغزيا تو هون غاندا وانا نورتير وانا هون نيامتينته الأدوية أو المراهم التي توضع على الجرح والسفروج لد ولا قد غاندا كو باتيد غانيانتي ولو كانت في البطن هاي سنوني غانيانده وني كي ريد دين لد بدا هين أو فتحة الشرج لأنها لا تصل لمحل الطعام كالتحاميل ونحوها دum yettata ko fulkurundu so jom wada kay bandu mudum ladde jom dakkane hen dum basi ala hen en yaafi konon ne kadi khurujul mani aw al mazi bi nafsihi mani yaltina hoore mudum walla mazi yaltina hoore mudum taw jom wadani hen ay effort goto dum ne kadi so mani yalti mudum jom en yaafi aw bi lazzatin ghayr mu'tar wal jom wonda dakam taw wana dakam kadra manam jom jodo tan dañanta kambe taw ala mo halde ala mijondi ala mo yewtit dum ne kadi ene yaafe al hijamatu homtin fasada jijam modum dum ene yaafe wa minha at tabarru' bid dam ko non kadi hokkirde jijam dum ene yaafe awil amal at tahalil at tibbiyya wala gedde ganda ko medicine be ganda jom won kay ƴewnede cellal ɓandu muɗum ɗum ne kadi bonna manam ina yaafe neɗɗo mo ganduɗa ko korɗo awi ɗe gueɗe goni ɗe ñiɗoɗen hande haalde ko fate jokli korko woni farillaji korko mi ko anniyade jaggitade ga kala ko ina bonna en kaali bonnoje ɗe en kaali kala ko ne anniya en kaali so jomum waɗi gotel bonnoje holko tawata ɗum hen poɗɗo wadde kafar am fotano wadde kafar e gueɗɗe ganduɗa ko jafeteɗe ha gongol garen e gueɗɗe ganduɗa ko gañade wonande korɗo ayo sewi sa wadde abonné ɗa wadde abonné e chaîne he ko noon nega se ka jiɗɗo jangude arab walla defte ɗa jokkodirde ni waɗa men whatsapp peñowo ɗo no non ne nellata vidéo ji bandiraɓe ɓe cikkoɗa ma naftoro hen ngam mbaraji huftidina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.